gillame ma mi yitkinaki ko gilli tiid est ce que fami min wona caaxande komi jiɗɗo resdema Leyla ko ɓiɗɗo galle resi ɗum ano ardi gallo ko an addi ɗum kala kada yomnaɓe tinno yomnuɓe jam yomnuɓe potal ay noon jiɗi no esa o yiɗiri kesel ni gorko ma ko noon wayata so ɓooyi hay kanko e hoore makko o wattata hay makka hakkille o wattata koye nawle garowo o hakkille adunomi haala ma ko noon yartede joni noon komi jiɗɗo mi yaha mi jeli kam mi totta ɗum balɗe mum ɗiɗi cuɓadam ɗum ɗon yawi de Atsili. Woto serna mabia, Adeligo, Adohura, Wota Gergine, Gurnamam, Isirado, you won't mess, Masa won't tell I said, Korkam na Yidimi,